Kong kong. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Aleykum salam. Na laga, eh? Jam babe ma, on jaarama de. Na la ton. Jam tino, jam tani. Na laga. Hoto babe ma woni? Babe am de wino bimbi ɓe seenade ko mum, ɓe hewtiroyan toon. Ah, aray min luutondiri, ɓe hewtal toon. Yo ɓe wino ɗo ko toon ɓe woni e yaade. Jooni so waɗi, yettoɗamo yo tawoyan kan kisan, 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 haaju irisa nani. Awa, awa. Kisan, kisan no nani. Awa. Wota yeggitu nani. Awa. Awa, a jaarama. A jaarama nani. Awa, a jaarama. Mariama. Mariama. Ari ɗo. A waɗa ɓenni e ndu suudu. Min sentike, kono woni mi sentodu ɗo e welo welo. Vraiment. Mi sentodu ɗo hannde e welo welo ka juulirde. Mi annda hay no mi salmini. Ko hay wirdagol ngol ka laawol ɗo mi timmintini. Welo welo on. Sabu Mammadu mo min anndi himo inno en, himo faala jiwo. Min ɗaɓɓa mo paykum. Pay ɗa anndi o fewndinoke. Paykoy koy hannde ko sans njano njano si ɓe wiima ɓe faala. Ɓay paykoy koy alaa jaɓude jommude few, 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 few. Hannde noon ko jiwo mo mi ka addi haɓɓere goro ka jaamiwu. Woyo min torano mo. Mi waɗan mo duwa o heɓa moodi. Dewgal sunna e farilla. Ko saɗi hannde e jamaanu meɗen. Saɗi kam. Jooni noon, mi annda miɗo feggoro sah, ko mi hewtugol ɗo informe. Jooni noon ko en immo kisan, kisan, kisan. Mi tefi haa mi anndi mawɓe makko. Ko yo yaw kisan, kisan ka mawɓe makko ɓen. Ɗo e ɗum ɗo laawaade en. Ɗo jooni. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ko ɗaɓɓara gaɗa hettori gaani. Jooni noon ɗo, immo kisan, kisan, kisan. Hiɗa anndi noon ittugol ma ka suudu ɗo weeɓa. Immo kisan, kisan yehen. Teppere ma teppere an, haa hewto en, yehen. Jooni mahen, ko ɗum wonde e waɗde. Eyo, jooni mahen. Jooni naatde ka suudu, naatde suudu, yehi yalti. Ittinen, ittinen, en neeɓi. Hakkunde Allah, welo, welo. Welo, welo. Ittinen, avancé, avancé. May, may, may. May, may. Assalamu aleykum. Welo, welo. Assalamu aleykum. Woni sampere. E noon ay julle ɓe alaa, hakkunde Allah, tellement que ko ɓe tampi kon. Joɗɗen ka leydi. Ceerno Bona. Minen min jooɗike ko leydi. Bani Adama so maayi ko leydi o jooɗoto. Wota on nanngu fii julle. Wota on nanngu. Bisimilla, wone ɗo. Min ɗo mi jooɗtaako ko julle. Bani Adama so maayi ko leydi o suurete. Eyo, hakkunde e Allah. Mi wona e takko moto. Na Mody Sampere. Ko honno ngadduma ɗo? Welo welo. Hakkunde e Allah, en heɓi welo welo. En heɓi welo welo ko ɗo. En heɓi welo welo. En heɓi welo welo. En heɓi welo welo. En heɓi welo welo. Hakkunde e Allah. Mody Sampere. Ceerno Bona. On fanke tan ala ga. Jam tun nane. Hey, mais yow aɗa min fotti o ɗo, kono ɓay anndi ino way ko biral ɗo. Mami ɗo taɓe. Ɓe yawɗa min fotti, ɓe explique ni la welo welo on. Mi tawi ɗum ɗo fof ke en fof meɗen sendoɗen ngo welo welo ɗo. Naam. Ɗum ɗo luttetaake lan o welo welo, parce que ko welo welo en fof men. Naam. A faami? Jooni, aray meɗen hewti ko mon ga. Naam. A faami? Ko ɓe geɗal ɓe ɗo. Naam. Faala jiwo ma, jiwa mo on, parce que ɗa anndi ka. Jooni noon ɓay ɗa anndi. Naam. Eno ɓe ɗo, mi accitay ɓe haala kam, ɓe expliquana ma fof no woniri noon, a faami? Faami. Voilà. Jooni ara Ceerno en. Naam. No waawi nantinangol ɓe ɗon, so nantinanii ɓe. Naam. Min kadi mi nantinanta ɓe moƴƴa noon, ɓe nana, ɓe faama, nani? Jooni wolaneeɓe ɓe ɗon. Awa, Mody Sampere, ko ɗum woni ko addi men ɗo. Naam. Ko seedunoɗen ka jaamiw ɗa. Naam, naam. Ko hewtinimmi ka suudu o, ko sansugol, ko kalaare nden tun mi sansi, mi yari ndiyam. Naam, naam. Ko ɗum, ay, ko jooni waɗa seedu, neeɓa ko seedu. Mi hewtu ɗo kadi mi tawi o miñan an ɗo. Naam. Mamadou Lamarana. Naam, naam. Mo hewti ɗo jooni hiwra gollam. Naam, o manque. Ko Mamadou Lamarana. Ko Sampere. Alhamdulillah. Ko Mody Sampere, mais yankodi. Naam. Mariama o ɗo mi tawi mo fowti. Naam. Mo iwri jooni ka sarde, kono wimi yo immo. Naam. O ara o tawtan mi ɗo min ara. Naam. Ko fii jiwo mon on. Naam. No e gorooje ɗen no ɗe ardunoo ka jaamiw ɗon no. Naam. Wimi o ɗo sifa ɓee ɗo, sifa o jiwo ɗo no metti heɓude ka diwal. Ko noon woni. mari noon paykun. Naam. Wonkun Ganaakiri to. Naam, naam, naam. Mamadou mo amen. Naam. Himo wiino men yo men ɗaɓɓa mo. Kala ko men tawi, men ndaari, men tawi ɗo no hawrani men. No woniri. Haray yo men ndaara mo paykun, ko ɓannita, o fewndike. Naam. Hiɗon anndi noon sukaaɓe ɓen ɓe alaa jaɓude ɓannitude fay. Naam. Jooni noon, Mamadou mo amen, himo Naakiri. Naam. Nani men few. Naam, naam. Ila o yahi toon noon, meɗen barke Allah e makko. Naam. Jooni noon o wii men wo men ndaaran mo paykun. Naam. Ko ɓannita. Naam, naam. No woniri. Jooni noon ɓay men woni. Accaaki toon. Modi Bon accaaki. No woniri na no woniri a sottata sakko maako. A ƴakkana e joom añiƴe. Eyo, jooni noon. No woniri Modi Sanferen hakkunde. Modi Sanferen ko ɗum woni ko hewtini men ɗo. Si tawi jeyɓe jogitaaki. Naam. Haray meɗen faala. Jeyɓe jogitaaki. Meɗen faala. Awa, mi nani seena men on. Mi weltoriimo. Awa. Kono ɓay ka fewndi ɗo hannde. Naam. Ɓaawo ɗo hari, ko mawɓe ɓen okkata jiwo. Naam. Jiwo e gorko yiidata. Ko ɗum de annduɗen hari. Ko ɗum annduɗen hari. Kono hannde ka fewndi ɗo, Naam. ko suka on e gorko on lanndete si no yiɗindiri. Hiɓe yiɗi, hakkunde Allah ɓe yiɗi. Ɓe yiɗi. Affaire mo tugoy. Hiɓe yiɗi, billahi ɓe yiɗi. Jooni ɗo ɓay Allah waɗi ko sagata mon woni ala ɗo, min jiwa ngonno ɗo. Eyo, eyo. Min nodda e mo Makoden ɗo kadi. Eyo. Eyo, a nani ɗum e Mamadou? Naam. Ah, ko noon. Jiwo no yiɗi, billahi jiwo no yiɗi, noddu mo. Mariama, ko ɗum nageli de. Awa ɗo jooni. Aissatou. Aissatou. Ono inde labande ne. Aissatou itti na noddeede welo welo itti Modi. Itta men ɗo, menen meɗen ŋawji. Ta bonnu men noppi, fermutu men. No, yo itti, min mi jaɓata ɗum. Yo itti. O. Baba ari. Assalamu alaikum. Baba ardu ɗo. Aleykum salam. Hiɗo ɓe taw, salmin ɓe fof. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Ɓeɗa nara salminaade. Ala tan jiwo. Ta salmin ɓen ɗo. O, ta annda taw ko To salmina nami neɗɗo. Salmintaake. To salmina nami neɗɗo. Daro, dari. Daro tun baba, daro ɗo, won, won. Alay ko jiwo on ni. Alhamdulillah. Yo Mariama, ko ɗum wiɗen. Jooɗo ko leydi, ɓayda suki baben ma julli ala. Jooɗo ko leydi o. Jooni alay baba. Ko min nodduma. Ko ɓe hoɓɓe tedduɓe ɗo woni ko seeni ka men ɗo. Woy ɓe faalanama. Baben ma ala julle oya. Jooɗo. Haala noon jooni, haala kan no e juuɗe ma. Ay ko mi fempiiɗo ma. Ah, baben law. Naam. Min lan ɓaawo. Naam. No woni wo si ko boofoojo, si ko bonɗo. Naam. No woni wo lan ɓaawo. Jiwo ngala respect wo mo ɓaawo baay makko. Awa, mi nani. Jooni naatu baaba. Naatu ɓay mi yiɗa yiya biiji ɗin goɗɗo, miɗo anndi noon goɗɗum waɗay ɗo jooni. Miɗo anndi ka goɗɗum waɗa ɗo. Ɗum jiwno labaade. Mi anndaa ɗum ka woni. Naam. Ceerno Bona. Naam, monsieur Boy Sanfere. On nani ɗon. Awa. Oyni mo ɓaawo konngol an ngol. Awa. Jooni haray hatta ɓay no waɗi yiitideteeɓe. Ko mi woni ɓaawo makko, kono haray jeeɓo ɓe no ɗuuɗi. Awa, awa, awa. Jooni si mi yiɗiɗi, ko woni o kadi mi anndinay on sala jaɓi. Haray ɗo min fawi honno? Awa, inchallah. Ko tigi tigi on min fawi honno? Awa, ella lam. Haray ko ɗum woni ko addi men ɗo. Jooni waytoɗen nani? Jooni min wayntike nani? Awa, on jaaraama. Modi Sanfere. Albarka, on jaaraama. Awa, on jaaraama. Eyo. Awa, esiraaɓe. On jaaraama nani? Awa, may nan. Awa. A yaade ɗon. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mi addanama welo welo duniya nan kam. Addana la welo welo. Allah addana la wiya ko an addani lan. Bien sûr ko Allah addan ma jooni a wikkoto la woni. Yo mi feƴƴu. Feƴƴu. Mi bonnay. Bonna. Si mi ronki bonnugol annay sogolooru. Kono hiɗa anndi lan. Mi bonnay ɗum ɗo, ɗum ɗo, mi bonnay ɗum ɗo, min sumbuwol, mi bonnay. Kono noon hiɗa anndi lan. Hiɗa anndi mo wonɗa usude yo sumbu. Billa wallahi mi bonnay. Si mi ronki bonnugol innan sogolooru. Awa a taway lan. Si ko a gorko a taway lan. Mamadou yangi lan hannde ka garbatirɗo mi anndaa e gooto. Allo. Mamadou. Min mi hewtino ɗo neeɓi, mi hebbike ma haa mi ronki. Min hakkunde Yalla sinano bappa mayni. Yo mi yarane ko garbatirɗo, mi yarata koy. Ko honto wonɗa, a hewti ka hewtari? Mamadou nene ittan ɗo moodi. Ley seeɗa. Wala jipporde ley seeɗa. Ley ka, oto on ko wonɗa ɗon, ko honto, ko couleur on ɗum? Ko dane ka, ko boɗe ka, ko ɓale? Dane. Awa, problème ala, jollan avance de seeɗa nani. dane ka. Danewal ka. Awa la yaade ɗo, la yaade. Amma to min sinano bappa ma innino yo mi arina ko gar batir ɗo, mi tippatano ɗo. Tippatano ɗo, a soñjilam, billahi a soñjilam. Sinano bappa ma innino mi aro, mi aratano ɗo. Mamadou. Mamadou yo. Mamadou yo. Mamadou. Mamadou yo. Kamin. Ba hakkunde Allah Mamadou a yangilan. Mamadou nene. Mamadou. Mamadou. Ena Mamadou. Mamadou. Mamadou a liɓaylam. Mamadou a liɓaylam keeci an ni. Keeci an ni Mamadou. Ko min bappa ma inni yo mi arane. Kana ma na woni Mamadou. Ah, ɓe no men ɗo valise on, ɗon ma ino valise on ɗo. Nater, kono ngaddani men pay kunkun. Bolan. No loto wallo towi. Kono ɗo yarirte, nene, kono ɗo yarirte. Hande si mi umiɗo, hande si mi umiɗo. Walla tala hakkaɗo. Walla yo hakkaɗo. Ko valise ma on ni, ko fiileji ɗi ngaddorɗa. On to valise ma on. O accite valise o. On accita ɗo. Adde ɗo, adde ɗo mi jaɓata. Joni en accuto valise ma o. Ami ngarani valise ma o. Ko min ngarani kana ami. Awa weɗo to ɗam. A faami? A weɗo to ɗam ɗo. Ma mi accita ma ni programme ma. Hakkunde ngal e ngaɓay koye meter. Meter on annala e ngaɓay koye. Wallelam! Wallelam! Kono mi tippoto, wallelam! On pasande, on pasaylam! On pasaylam! On waraylam! Meter, on pasaylam! Paɗe anne, paɗe anne no doga. Oto paɗe anne woni. Oto paɗe anne. Attana paɗe anne mo atto. Min mi walanoma programme ma. Programme ma mi faalaka mi walanoma ɗum. Nanngu laawol ma ngol yehi. Kaju, yettu valise o ya. Meter on jaaraama nani. Huɓɓine oto ma ngol ya o meter. Ko paykun anni. Ye. Huɓɓine moto, oto mo ngon. Mamadou yettu valise ma o may. May. Mariama, Mariama, ari ɗo, ari ɗo, tinna, ar ɗo. Mamadou noddila ɗo jooni, o hewti ka gar watti ɗo, mo ardude e bappa makko. Mo ardude e bappa makko. Wonti tangen ɗo noon ɓay Allah waɗi ɗo. Kondi ko ɗo iwi, ko ɗo tawi, ko ɗo waɗi tawtude kadi. Ko ɗo tawte, ko ɗo addi en. Ndesa. Hande ko welo welo, hande mi yehi ɓiɗɗo an on. Hande ko ɓe ɓuri o weltaade. Min hande mi taw min ko welo welo. Ko mi juuli, mi juuli hande ko subaka kon, Allah jaabini. En fof jam ko ɗum. Jaka en fof ko miijo o. Ay Mamadou mo meɗen. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ila yettande mo kum paykun, ila wiye, wittoran mo kum paykun. Kono jooni, naatu wontitanalan ko wona ɗon. Wontito e sambo ka sera ɗa. O wona ɗon. Waɗu ɗum, waɗu law, mi kay miɗo habbi mo ɗo. Pappan ɗo o jooɗo. Mamadou. welo welo. E Mamadou hewti. Bobo Randu. On jaaraama, on jaaraama, on jaaraama. No wayi? Na alaa toon? Mamadou, a hewti e jam? Mamadou. E Mamadou hewti. E Mamadou hewti. E Mamadou hewti. Mariama. E Mamadou hewti. Mariama. Ko welo welo. Oɗo mo ngadi welo welo. Yalte e oɗo. Yalte e welo. Sumbuwal. Sumbuwal hewtini Mamadou. Kar oɗo mo fof ko ɗum ɗo falano. Oɗo ko kabiwal ɗo woni. Oɗo, kala ko ɗum woni kesi diga. Woy. Oɗo kanko, oɗo kanko suka ma on. Wonɗo mo. Ala ɗum. Awa. Ala ɗum Mamadou. Naade saako Mamadou. Ala ɗum. Addi mo ɗo, addi mo ɗo, addi mo ɗo. Ɗo o hewtiti ka makko. Mamadou hewtiti, billahi. Kum paykun. Ala ɗum. No ɓe wondunoɗaa ɓe fof ɓe jam. Mamadou ay mo, ay goɗɗo yi mo on anndi o ko ɓii barkinaaɗo ni. Seydi Diallo, Mamadou, hakkunde ngal la jalbi, ndaari ɓanndu ma ndun, annay ɓanndu porto. Hiɗa bawli, ko ɗum ɓeni, c'est naturel, c'est naturel, c'est naturel. Hakkunde ngal la, welo welo, hannde ko welo welo. Billa wallahi ko welo welo, la welti min sumbu walla welti hannde. Ko ɗon ɓe woni, ko ni. Ko ɗum, kono yon ɗo ta naatu e okkugol ɓe on ɗo, ko ma, ta naatu e ma. A hewti e jam? Eyi. Kono hari yaay ma en fof no e jam? Fof e jam. No bappa ma en, hari ɓe fof ɓe jam? Fof ɓe jam. Alhamdulillah, hannde miɗo welti, miɗo yi bobo am o. Immo kisan ndaarana lan ko ñaama. Immo kisan, immo kisan ndaara ko ñaama. Ko jowoni jam. Ndaaru taw ndiyan ko looto, ndaarana ndiyan ko looto taw. Mi faala ya ko andi kam ɓe ka saare kam ko loota ko minti ɓe. Abbe taw Aminata ka suudu. Abbe lan. Acce o, mi walla mo, mi ƴetta mo, mi ƴetta mo, mi bamba mo ɗo, mi naata mo ko suudu. Mi naata mo ko suudu o lootoyo. Ari, ari Mamadou. Ari. Aru, aru tun. Yo aru tun, aru tun, ari, ari Mamadou. Aru, aru tun. Kasi abbe tun. Jooni aru tun, mi wallete naata, aru. Jooni aru tun. Jooni abbe taw. Hakkunde Allah mi ƴettete goy. Gasi, atu wano sumbuwal, o yahay on say. Aru mi bamba ma naata. Seydi Diallo aru. Immo. Wodi o no goɗɗo ɓe ɗo ɗo sumbuwal, immo, mi jeejima. Hakke mi naata ngaari. Gasi, Allah la. Aro. Yo. Jooni Mariama, yaw ndaarana lan oɗo no ko heɓa ko no lootora. Koto ɓeyngu makko taw woni. Ɓeyngu makko no ka suudu. Walle mo ya ɓeyngu makko taw. Walle mo ya ɓeyngu makko. Ono faalaani yiigol ɓeyngu makko. Mi yeggi de. Miɗo wondi e welo welo ni, ni, ni. Mamadou. Mi ata. Mamadou. Hakkille ma bonnu nani, a yiyay ɓeyngu ma hannde. Ah, Mamadou. Himo arde. Yo aro yiya Mamadou, Mamadou jalbino. Seydi Mamadou. Mamadou jalbino, o heɓino mbuuɗi. Ko mbuuɗi tun woni ka valise ɗo. Mi garda yo valise, hay bandi memata o. Aro Aissatou. Ɓeɗo ko ni wayi. Ɓeɗo ko ni, ɓeɗo ko ni, ko ni yiruɗen ɓeɗo. Ko min innete Sumbuwal. Allah neldiren ɓeɗo ka biwal ɗo. E Mamadou. Bari.